Alaaji suumaare nde ko noon nde wiyetee. Madina jippi aayeeje ko 13. Bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Allah wi, ya ayyuhan nabi. E hey ma annabi. Ida tallaqtum nisaa, so tawi on njiɗi seerde rewɓe. Allah wi ko so tawi on njiɗi seerde rewɓe. Fa talliquhunna, ceereɓe kamɓe rewɓe, li iddatihinna, rawande eddaaji maɓɓe. So tawi a yiɗi seerde debbo, ɓaccu haa fiilo. So laaɓi, tawa memaani ɗum e laaɓal he ceera ɗum. On sahaa so fiili mo laaɓi he wona goo. Kono so tawi laaɓal ngal, ane, gonduɗon ngal. So tawi ngal a seerima a waɗi bida wona. Wona laawol. Ɗum woni bi an yakuna talaqu fi duhrin lam tamassa fihi. Eyi, ceeraama e laaɓal ngal a memaani mo e mum. Ko ngal ceergal, ngal mbiɗa. Talliquhunna li iddatihinna. Allah wi wa ahsul iddata. Ndeene edda o. So tawi on njiɗi artirde mo e nder edda he, hade edda o gasde. Ndeene edda o gila gasaani. On sahaa duttataamo. Wattaqullaha rabbakum. Kulee Allah e joom mon. A nani? Kulee Allah joom mon o. Ɗoftoɗee mo ko yamiri on. Ngoppee ko haɗi on. La tukhrijuhunna. Kamɓe rewɓe hoto njaltineeɓe. Min buyutihinna e cuuɗi maɓɓe. A nani? So tawi on ceeri ɓe, woto njaltineeɓe cuuɗi ɗi. Ngoppeeɓe e nder cuuɗi he. Wala yakhrujna. Woto ɓe njaltu kamɓe rewɓe ɓeene. Haa eddaaji maɓɓe ngasa. Illa an ya'tina. A nani, so wonaa ɓe ngadda bi fahishatin jina. Mubayyinatin peeñɗo walla mubayyanatin peññinaaɗo. On sahaa noon, alay sago o yalta o hiddoyi. Ko wonaa ɗum ko, yo ɗo suudu makko. Wa tilka, ɗee ɗoo ñaawooje kaalaaɗe, hududullahi woni keeri Allah. Wa man yata'adda hududallahi, kala mo yawti keeri Allah, faqad zalama, ene wayno tooñi nafsahu hoore mum. La tadri, a anndaa aan neɗɗo ceerɗo. La'alla Allaha, yaama jo Allah, yuhdisu, nde o fuɗɗata, ba'da zalika, caggal ceergal ngal, amran, alhaali. Sa seeri debbo tawi ko gootol ceerɗon, o yaltaani suudu makko, ene waawi seyɗaane o yaawa yaade. On sahaa ngartiraa mo e suudu makko he, o jotto heen. Ɗum tagiraa wiyeede hoto yaltu suudu ndu, hata yaltin mo suudu ndu. Kanko debbo hoto yaltin mo. Kanko ne kadi hoto yaltin hoore makko ne harmi. A faami? Hay gooto mo hoto yaltin goɗɗo on. Aan gorko o ne harmi jaltinaa mo. Kanko debbo ne harmi o yaltin hoore makko. A faami? Tawi noon o feññini ɗon jina bon. On sahaa yo yaltu, hiddoye, o yalta kadi galle o. Sabu hankadi o woni ko adduɗo ɗon bonande wona. Allah wi, fa ida balagna, so tawi ɓe ɓalliima yettaade, ajalahunna, laja maɓɓe. Wonaa de edda o gasii de, ko so tawi ndaari gasde. Allah wi, fa amsikuhunna, njogitoɗee ɓe. Tawde edda o suwa timmude, ngartiree ɓe bi ma'rufin no moƴƴiri, tawa lor alaa. So ɗum alaa, aw fariquhunna, walla ceeron, bi ma'rufin no moƴƴiri kadi, ɗaccon ɓe haa edda gasa ɓe njaha laabi maɓɓe. Wa ashhidu, ceenne, zaway adlin, so tawi oɗon ndutta. Ceenne zaway adlin, joomiraaɓe ɗiɗi nunɗal, minkum, jeyaaɓe e mon. Saɗa rutta debbo ma, aɗa artiri o suudu. Hay so ko ɗiɗo yo tawe. Wona seediiɓe artiri mo. Saɗa seera men kadi ɗiɗo yo tawe. Tawa kadi ko rimɓe, tawa kadi ko juulɓe, tawa kadi ko hellifaaɓe. A faami? Ko ɓeen tawete. Wa aqimu shahadata lillahi, onon seedeeɓe ɗi ne. Ñimne seedanfaagal ngal sabu Allah. Hoto ñimnire pour ceedeteeɗo e mum o. Hoto ñimnire pour ceedanteeɗo o. Ceedorɗe Allah tan. Hoto ƴeew mo ceedantoɗaa o. Hoto ƴeew mo ceedotoɗaa e dow mum o. Alaa, seedoro Allah tan. Zalikum, ɗum mon. Yu'azu bihi, ene waajore ɗum. Man kana yu'minu billahi, on laatiiɗo gomɗini Allah. Wal yawmil akhir, gomɗini ñalawma cakkitiiɗo. Wa man yattaqillaha, kala mo huli Allah. Yaj'al lahu, Allah waɗana mo makhrajan, yaltirde sunnu e aduna e laakhara. Wa yarzuqhu, Allah arziqina mo, min haysu la yahtasibu, ɗo sikkaano. Allah hokka mo ɗon arziki. Wa man yatawakkal ala Allahi, kala mo wakkili Allah e alhaaliji mum, fa huwa hasbuhu, Allah woni jonoowo. Inna Allaha, Allah, balighu, kañum woni jettinoowo, amrihi, fiyaako mum. Allah woni jettinoowo alhaali mum. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in, sabu Allah waɗani kala huunde yo huunde, qadran. Wayno yaajeende ene jogii waktu mum, faaɗeende ene jogii waktu mum. Li kulli shay'in qadran. Yaajeende ene jogii waktu mum, faaɗeende ene jogii waktu mum. Faamiɗen de? Wiyaama aaya oɗo woni sababu jippaare mo, jippinoo ko e gorko gooto no wiya Awfu bun Malik al-Ashja'i. Wiyaama heefereɓe ndehino ɓiyi ko gorko, ene wiya Salim. Ɓe nawi ɗum. Ɓe heefere ɓe nawi ɗum, tawi ɗum maccuɗo. Kanko noon Awfu o arene lasara o wulliti. O wi kadi, heefere ɓe ndehi ɓingilam. Yummiraaɗo kadi ɗo woni ɗo ko ƴenɗiɗo, ko tampuɗo. Holko jamirta min? Nelaaɗo wi son njehi, kule Allah. Muñ. Sa yehi hul Allah, muñ. Mboɗo yamiri ma, mboɗo yamiri yummakko. Yo on kebbin wiide la hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. So njehi mbaɗe ɗum, anani. O rutti kanko Awfu to galle makko, o haalani debbo o. Debbo o, o wi debbo o, Rasul sallallahu alaihi wasallam yamiri kam min e ma, yo en kebbin wiide la hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Yumma, debbo o wi, taare ko yamiri en ko, ni'ma ma amarana bihi. Taare ko yamiri en ko. Ɓe ngone wiide noon, eɓe ngone wiide haa waɗi ñalawma gooto heefereɓe ɓe mbeltindi ɓinngel ngel. Ɓinngel ngel mbaɗanoo ko gaynaako. Ɓinngel ngel yaadi e 4000 dammuwol. Soggi gelooɗi fodde 50 ngelooba. Artiri Makka, Madina. Artiri Madina. Jooni noon, nde addi Madina nde, baaba o arti to Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, haala Nelaaɗo Allah wi ɓinngel amen ngel de dogi, arde noon 4000 dammuwol e 50 ngelooba. Mbele ene dagani min, min ñaama heen walla dagaaki? Nelaaɗo wi ne dagi, ñaame haa kaaron. Ko jawdi huɗaaɓe. Ɗum woni, wa man yattaqillaha yaj'al lahu, nde wonno ɓe kuli Allah, Allah waɗani ɓe makhraja mana. Wallahi ɓeen ɓe ngannduɗaa, sa wela mbiya wallahi, sa wela mbiya wallahi tan ne sella. Wallahi ɓeen rewɓe ɓe ngannduɗaa ya'isna ene tukki minal mahiidi, to bannge fiilayru piilotaako, min nisaikum e rewɓe mon, in irtabtum tawde on cikkitiima edda maɓɓe, fa iddatuhunna edda ɓee ɗo, son nganndaa salasata ashhurin ko lebbi tati. Wallahi e ɓeen kadi rewɓe ɓe ngannduɗaa lam yahidna ɓe piilotaako tan asalan. Debbo diwtuɗo fiilaade ko lebbi tati. E wallahi lam yahidna ɓe meeɗa fiilaade, yontaani fiilaade taw. Ɓeen ne kadi so ceeraama ko lebbi tati. A faami de? Wa amma noon debbo diwtuɗo fiilaade, walla debbo mo meeɗa fiilaade, so gorko mum maayi kam ko lebbi nayi e balɗe 10, ɗum wonani ko ñanngunde wona. Ko ulatul ahmali noon, joomiraaɓe deedi. Ɓeen ajaluhunna laje mumen, so foti keɓe seeraaɓe, foti worɓe maɓɓe maayi, laje maɓɓe ko an yada'na ko nde ɓe njibinta, hamlahunna deedi maɓɓe. So ɓe njippini ko woni e nder deedi maɓɓe ko tan, ene wayno laje ɗe ngasi. Wa man yattaqillaha, kala mo huli Allah, yaj'al lahu, Allah waɗana mo min amrihi, e alhaali makko fof, Allah waɗa heen yusran, newuya. Sa huli Allah, Allah waɗan ma heen newuya. Zalika, ay, ko haala to bannge eddaaji. Amrullahi woni ñaawoore Allah. Anzalahu, Allah jippini ɗum ilaykum fewde mon. Wa man yattaqillaha, kala mo huli Allah, yukaffir anhu, Allah hafarana mo sayyi'ati bonandeeji makko. Wa yu'zim lahu ajran, Allah mawninana mo njoɓdi. Allah wi askinuhunna, konne seeraaɓe ɓe, min haysu sakantum, nokku ɗo koɗɗon ɗo. Sa seeri debbo, hoto yaltin ɗum nokku ɗo koɗɗa ɗo, hoto yaltin mo ɗon. Mbiya aɗa waɗe mo bannge goɗɗo. Alaa ko ɗo koɗɗa ko ɗon hoɗa. Min wujdikum, fodde noon hattan mon no yaajeende ma tolni fof, ko ɗon mbaɗata. Wala tudarruhunna, hoto lorlondire e maɓɓe kamɓe rewɓe, litudayyiqu, nga haa ɓittinon, alayhinna, e maɓɓe koɗorɗe ɗe. Tawi jooni so tawi debbo o ɗo wonno e suudu mum ne yaajno, njiɗa mbele mo yalta galle, ƴetta aɗa mofta toon leɗɗe en, aɗa mofta toon kurtukuuji mbaɗa mo haaɓa. Allah wi hoto waɗ noon, ɗaccu tan suudu makko o woniri ni tan. Wa in kunna ulaati hamlin, so tawi kamɓe seeraaɓe ɓe, keɓe joomiraaɓe deedi, Allah wi fa anfiqu alayhinna, ñammineeɓe, hatta yada'na, haa ɓe njibina, hamlahunna, deedi maɓɓe. Fa in arda'na lakum, so ɓe muyninana on noon, fa aatuhunna, totteeɓe ujurahunna, njoɓdiiji maɓɓe, keɓe muyninanta on, tawde kon seeɗa. Sa seere debbo, ɗalaaɗo o tawde ko baayin wonno, omo muyninan ma, ɓiɗɗo mo muyninta o kam ko an yoɓata mo. Ndeke so tawi ko rajiya wonno, wona noon? Wona. Rajiya kanko tan muyninta. Wa'tamiru, ndisnondire, baynakum, hakkunde mon, bi ma'rufin, no moƴƴiri. Ndisnondire hakkunde mon to bannge haqqe cukalel ngel, kaalde njoɓdi ndi, kaaldon nanndiro wona. Wa in ta'asartum, so on ɓittindiri to bannge muygol, holko woni ɓittindirde? Baaba o saliima yoɓde, yumma o saliima, masalan, anani muyninde. Baaba o wi waawa yoɓde ko ɓuri 2000. Yumma o wi so manki 4000 min mi muyninta. Wadde fasaturdi'u lahu, yo muyninan baaba o ukhra, debbo goɗɗo. Yumma o so saliima muyninde e ko haalda ko, ewa so saliima ɗum, woto yumma o force, yo baaba o yo muynan ɗum goɗɗo tan, yo yoɓ. Allah wi liyunfiq. Yo nafqu ceeraaɗo e jibinɗo. Yo nafqu ceeraaɗo e muyninoowo. Zu sa'atin, joom yaajeende, min sa'ati, e sa yaajeende mum. Tawi ka galo, nafqu debbo o no yaajiri. Tawi ka baasɗo kadi ko noon. Wa man qudira alayhi rizquhu, on mo ɓittinana arsiki mum. Fal yunfiq, yo nafqu, mimma ataahu Allahu, ko Allah hokki mo ko fodde ɗum. La yukallifu Allahu nafsan noon. Allah noon defaani fittaandu illa ma ataaha, so wonaa ko rokki ɗum ko. Allah defaani neɗɗo so wonaa ko jogii. Sayaj'alu Allahu, ma Allah waɗ noon. Ba'da usrin, caggal caɗeele, yusran, newuya. Wa ka ayyin, heewi, min qaryatin, e wuro, atat, ngo ngannduɗaa ene woofi, an amri rabbiha, ga yamiroore joomum. Heewi wuro ngo ngannduɗaa wuro ngo, yimɓe wonɓe heen ɓe ene ngoofi yamiroore Allah. Wa rusulihi, ene ngoofi nelaaɓe Allah. Fa hasabnaha, Allah wi to laakhara. Min kasbi wuro ngo, wonaa wuro ngo hasbete. Hasbete ko yimɓe wuro ngo. Min kasbi yimɓe wuro ngo. To laakhara hisaban, hasboore, shadidan, sattude. Wa azabnaha, min lepti yimɓe wuro ngo. Azaban, lepte, nukuran, ɗe ngannduɗaa ko pankare. Min naanni ɓe jeyngol. Fa saqat, wuro ngo meeɗi. Wa baala, lepte. Amriha, alhaali mum. Yani yimɓe wuro ngo meeɗi lepte alhaali mum. Wa kana, laatiima no. Aqibatu, wattande, amriha, alhaali yimɓe wuro ngo. Allah wi khusran, ko perte e halkaare. A'adda Allahu lahum, Allah heblanii ɓe kamɓe ɓee ɗoon, azaban, lepte, shadidan, cattuɗe. Fattaqullaha, ɗum noon kulee Allah. Ya ulil albabi, e hey mon joomiraaɓe haqqillaaji. Alladina, no ɓeen, amanu, ɓe ngannduɗaa ene ngoonɗini Allah. Qad anzala Allahu ilaykum, Allah jippini mon zikran, Qur'aana. Rasulan, nelaaɗo, sallallahu alayhi wa sallam, yatlu alaykum, ene dursito e mon, ayatillahi, aayeeje Allah, mubayyinatin, eɗe peññini, walla mubayyanatin, alhaali laatake ɗe peññinaaɗe. Allah wi waɗi noon, li yukhrija alladina amanu, haa Allah yaltina ɓeen gomɗinɓe Allah, wa amilu salih, lutti ngolli golle moƴƴe, Allah yaltina ɓe mina zulumati, e keefeeru, ila nuuri, fewde e limanaagu. Wa man yu'min billahi, kala mo gomɗini Allah, wa ya'mal salihan, golli golle moƴƴe, yudkhilhu, Allah naana ɗum jannatin, gese, tajri, ɗe ene doga, min tahtiha, les mum, al anharu, caali. So ɓe naati ɗum, khalidina, keɓe saasoɓe, fiha, toon, abadan, haa alaa ɗo haaɗi. Qad ahsana Allahu lahu, Allah moƴƴinanii mo, rizqan, arziki, mo taƴata, neema mo taƴata to aljanna. Allahu, Allah noon, alladhi, ko on, khalaqa, tagɗo, sab'a samawatin, asamaanuji jeeɗiɗi, wa min al ardi, ene leydi kadi, mithlahunna, yeru asamaanuji, wona leyɗeele ɗe ko jeeɗiɗi, asamaanuji ɗi ko, ndo asamaanuji ko jeeɗiɗi, ndeke waɗde leyɗeele ɗe ko jeeɗiɗi. Allah wi, yatanazzalu, ene jippo, al amru fi, enen mbiyata wahyu, baynahunna, hakkunde asamaanuji jeeɗiɗi e leyɗeele jeeɗiɗi. Jibril itta masalan wahyu dow asamaan jeeɗiɗijo, haa leydi jeeɗiɗi. Allah ne waɗa noon. Allah wi waɗi noon, ko li ta'lamu, mbele oɗon ngannda, anna Allaha, wonde Allah, ala kulli shay'in, kala huunde yo huunde, qadirun, ko kattan. Wa anna Allaha, wonde Allah, qad ahada, omo fiilti, bi kulli shay'in, kala huunde yo huunde, ilman, ganndal. Kala huunde Allah ne anndi. Ɗum woni maana. Suuratu Tahrimi. Simoore nde ko noon nde wiyetee. Simoore nde ko noon nde wiyetee. Madina nde jippi, aaye ɗe ko 12. Bismillahi rrahmani rrahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Ya ayyuhan nabiyyu, ehe ma annabi, lima tuharrimu, holko karminanta, ma ahalla Allahu laka, ko Allah dagnan ma. Ko Allah dagnan ma ko, holko karminanta ɗum? Woni sababu o, anndi yumma Aisha e yumma Hafsatu, rahmatullahi alayhima, yo yurmeende Allah wona maɓɓe. Keɓe yimɓe sehilaaɓe ɓe ngonno, keɓe rewɓe nelaaɗo Allah. Kono keɓe sehilaaɓe, eɓe mballondiranno e rewɓe heddiiɓe e dow men. Eɓe mballondiranno e rewɓe heddiiɓe e dow men. Kamɓe ñoodata, kamɓe njeewtitta, kamɓe kaaldata geɗe maɓɓe fof e dow heddiiɓe ɓe. Kala peeje kamɓe pewjitta. Jooni noon, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam toujours arata maɓɓe. Ene yari njuumri to suudu yumma Hafsatu, ɗo yumma Zaynabu bintu Jahshin. Nelaaɗo so ari toon, ne yumma Zaynabu hokka mo njuumri, o wona wiide kono mi yari ko weli. O wona wiide hadde de neɗɗo yari ko weli kam to Zaynabu. Kono ɗum weli. Kono ɗum weli. Jooni noon kamɓe ɗiɗo, ɓe mbaddi maalde. Kanko yumma Hafsatu, yumma Aisha ɓe kaaldi, ɓe mbi so tawi o, so wi so arema. So arema omo yalti suudu Zeynab tan, ya anndi elle hunuko ma ko ene ko luuɓata heen. Honko ñaamata, mbiyata ñaami won huunde ñaamde wootere no woodi. Mbiyata ɗum utuku jefu. Mbela ñaami kaza o. Ko alaa. Ne luuɓati, ne sicca de. Ko alaa, min de njarmi ko njuumri. Tan, njuumri ne sicciri ni, ne sicciri. Ɗin njuumri moƴƴa waɗde. So yehi o e debbo kadi wiya noon. Haa ɓooyi Nela sallallahu alaihi wasallam wi harmini. Wi tawde ko hankadi harmini ñaamde njuumri. Ɓe mbi ko ɗum woni sababu aaya o. Allah noon wi mo, "Lima tuharrimu ma ahallallahu lak?" Holko karminanta ko Allah dagnan ma? Nden maalde. Won wiɓe alaa, ko Mariyatal Qibtiyya. Ko korɗo makko kanko, ko korɗo makko. Waɗi sahaa gooto. O naatdi e korɗo e suudu yumma Hafsatu. O wi yumma Hafsatu. Wayni mo ene yiɗi ñalloyde galle mumen, o wi ɗum yo yah. Allah waɗi noon o naatdi toon e korɗo. Yumma Hafsatu noon ari jooɗi e damal suudu he, hawa yalti kanko Nelaaɗo Allah. O wi yumma Hafsatu noon wone wayde, o wi ko ngoyata, o wi ƴetta korɗo ma aɗa naatna e suudam. Jamirɗa mi ya galle amen ko haa mbaɗa ni. Min an elli a hormaaki mi, min suudam ndu ko korɗo wontere heen. O tan woni haalde. Nelaaɗo wi, wadde mi harmini mo. Haa welma. Kono hoto haalan hay gooto noon deƴƴu. Hoto haalan hay gooto de. Deƴƴu. Mi harmini mo hannde. Jooni noon nde yaani sallallahu alaihi wasallam yalti. Kanko yumma Hafsatu. Kanko yumma Aysa takkodiri cuuɗi. Hangi ɓalal suudu ngal. Yumma Hafsatu noosi mo. Ɗo yumma Aysa noosi mo. O wi mi weltinir ma o yahi. O wi Muhammadu harmini korɗo o. En pofte bone makko. Hankadi Allah walli en, en pofte, o kam en kandi. O kam en pofte bone mum. Hande ɓe kiranno korɗo o no feewi. O kam en pofte bone mum. Nelaaɗo harmini mo. En malaama. Te Nelaaɗo wino ko haalanay gooto. O haali mana. Woni Mariyatal Qibtiyya. Won wiɓe ko ɗum, won wiɓe anani. Faami no mbimi ni de. On woni noon o wi. Allah wi, "Lima tuharrimu?" Holko karminanta? Ma ahallallahu laka, ko Allah dagnan ma. Ko Allah dagnan ma haa paari aɗa harmina. Hol sabab? Tabtaghi, pour tan aɗa ɗaɓɓa. Mardata, weli azwajika, rewɓe ma. Ha? Wallahu, Allah, ghafurun. Allah yaafima, Allah woni jaafotooɗo, rahimun, kanko woni jurmotooɗo. Mi yaafima ma ko karminɗa ko. Wop, artu. Gasi. A harmini mi, mi woppaani. Rutto e korɗo he. Allah wi yaafima mo. Ana mbiɗa ko harmini. Mi yaafa. Hoto harmini. Mi yaafima. Aɗa waɗa tan ko weli. Allah wi, "Qad faradallahu," Allah kay laawɗinani, "lakum," wonande on, "tahillata," daktingol, "aymanikum," goondooje mon. So tawi a wondi, Allah haalanima no. No mbaɗirta kaffara, haa woondore nde iwa wona. Wona wi ko, "Wallahi mi harmini mo." Allah wi mi daktini. Bi qawlihi anti alayya haramun. O wi, kuccita e makko, mbiya joom suudu ma mi harminima. Huccidde e debbo mum, wiya mi harmini. O wi, "Fa tajibu bihi kaffaratu yamini inda Shafi'i." Imam Shafi'i wi ko so tawi a wi a harmini debbo ma, ɗo debbo o harmata. Ko wondoore nde gonɗa nde tan mbatta kaffara. Gasi. Wallahi mi harminima. Ko wallahi o tan mbatta kaffara. Mi harminima o yahani e nokku. Won yaaruɓe ɗum haa jooni. To Almaami Malik noon wi, "At-tahrimu fi ghayri zawjati laghwun." Almaami Malik wi, "Kala ko karminɗa tawde wona debbo ma ko bolle puyɗe. Wa amma debbo ma noon kam, harma. La yalzamu bihi shay'un." So tawi wona joom suudu ma, wona korɗo ma, sa harmini, O wi ɗum ko bolle puyɗe. Mi harmini ñaamde en. Mi harmini ɓiyam en. Fof ko bolle puyɗe. O wi ɗum ko bolle puyɗe. Ɗum alaa itibar. Debbo noon, sa harmini, kanko Almaami Malik wi ne harma. Sa harmini joom suudu ma, to Almaami Malik ne harma. Wa amma Shafi'i wi harmata. Mi harminima. Sa yiɗi ngartira haydara. Ɗum wiyetee mazhaba, ɗum firti mazhaba. Mazhaba koko yaara tan. Wa amma tahrimu fi zawjati. Fa inda Shafi'i in nawa bihi talaqu waqa, wa illa fal yalzamu kaffaratu. Almaami Shafi'i wi, sa wi a harmini joom suudu ma, ko mbiɗa noon ko, tawi paandiɗa mi harmini o ko ceergal tan, ko ceergal gootal wonata. An Imam Shafi'i, ko mbiɗa joom suudu ma, mi harminima. Tawi paandiɗa mi harminima o ko ceergal tan, ko ceergal. Ko gootal noon. So tawi a faanditaaki ceergal, alaa waɗɗi ma tan ko kaffaara, hay dara goɗɗum waɗɗaaki ma, hay ceergal waɗɗaaki. Sa hucciri debbo ma wi ɗum mi harminima, tawde wonaa ceergal paandiɗa, hay dara wonaani. Gasi. Hay dara wonaani tan. Paama ɗum. To Almaami Malik noon, o wi ene waɗɗo ceerle tati. In kana madkhulan biha. So tawi debbo o ko kurtinooɗo e suudu mum, kucciɗɗa e makko, mbiɗa mi harminima, ko tati. Noon Imam Malik wi. On jaaruɗe wona. Eyyi, kono hatta kay sa waɗi ko Shafi'i wi ko a yalta l'islam kam maaro. So tawi anndaama, so tawi on kawrita, on kawritani bonde ne waɗa kay. On kawritat tan, haade bonde, haade ko ɓuri ɗum bonde. Mbasa woofde Allah ko wona. Sa yanta Imam Shafi'i, a woofi Allah. A woofaani Allah. Ɗum kay heddi ko mo janngaani tan. Mo janngaani tan. Walla jannguɗo mo waɗɗaani. Walla mo faamaani, on yuwanma. Kono so tawi ko jannguɗo paamɗo kay yiwataama. Te ƴettat. Ina anndi kam wonɗo njaaɗa. Aɗa yiɗi debbo ma. Te hankadi so on kawritaani wooda ko bonni. Ko ɓuri bonde e ko bonni ko. Kawritat. Sa yamani a yalta l'islam. Taade mbaɗɗa, ñamtoɗa koye maɓɓe kay. Mazahibul arba sa yaltani tan a yalta l'islam ha. Ko yehirde firtata. Ko yehirde noon, ɗum bonnata neɗɗo. Ko mazhaba, mazhaba firta ko yehirde. Wona ɗum woni l'islam. Ko l'islam ko yaltini ɗum ko bannge. Ko amma mazhaba yaltintama l'islam. Ko o ko ɗum yaari, o ko ɗum yaari. Njaari ko ko oɗo yaari ko. Ƴeew wirdu tan. Hay so ko wirdu aɗa waɗi jehirɗe, jehirɗe. A yiyaani won wirdooɓe so tawi faye wirdude mbeddo wudere. Gila premier. A yiyaani won heen njaha jaɓe jeeɗiɗi mbeddo. Ɗi mbiyata so tawi hannde annene sa faye wirdude a weddima jaɓe jeeɗiɗi. Walla faye wirdude hannde a weddima premier, mbeddo ɗum yaltinma laawol ngol. Yaltintama ceer. Ko ɗayre tan. Ka wela, a wela mbaɗɗirɗa ni tan, ko mazhaba tan. A faami? Faama ɗum. Tiiɗo ko tati. Wa wahidatun fi ghayri madkhuli biha. So tawi noon ko debbo mo hurtaaki ko gootal tan kontete. Wa in lam yanwi bihi yahallul ismata. Almaam Malik noon wi kam, so o wi o harminima kam, tawi ko debbo mo hurtaaki, hay so anniyaaki en ceergal ko ceergal. Ko gootal noon wonata, tawde hurtaaki. So hurti hurtaaki. Almaam Malik ɗum yaari ko ni. Allah wi walla anani, qad faradallahu lakum, Allah farlani on, tahillata aymanikum, dattingol gondooje mon. Allah farlani on ɗum. Wallahu Allah, mawlakum, kanko woni ballo mon. Wa huwa al alimu, kanko woni ganndo. Al hakimu, ñeeñuɗo. Wadkur, jangto, id asarra nabiyyu, tuma nde suuɗani annabi o, ila ba'di azwajihi, yoga e rewɓe mum, hadisan, yewtere. Anndi en mbi o haalani yumma Hafsatu. O wi hoto haalan hay gooto wona o suuɗanno mo. O wi hoto haaltu noon. Falamma nabba'at bihi, nde yumma Hafsatu haalti ɗum, e sikkude wonde bakkaat alaa e ɗum. Wa adharahu Allahu alayhi, Allah ƴelliti ɗum e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Arrafa ba'dahu. Kanko Nelaaɗo Allah, o ardini yoga e o ardi, o andini yoga e maɓɓe. Woni o haalani yumma Hafsatu wonde haalti. Wa a'rada, o ɗuurni, an ba'din, ga yoga. Sabu moƴƴere makko. O haalanaani yumma Aïssa, o wi an on kaaldi. Alaa, o haaltani ko yumma Hafsatu wi a haaltani. Yumma hata haalto, a haalti. Jooni noon, falamma nabba'aha bihi. Nde kanko Nelaaɗo Allah o haalani yumma Hafsatu. O wi ɗum, aan de a haalti. Qaalat, yumma Hafsatu wi, man anba'aka haza? Hol kaalanɗo mo ɗum? Hol biiɗo mi haalti? Min ko mboɗo woni e suudu am, mboɗo uddi min gooto. Hol kaalanɗo mo mi haalti? Qaala, Nelaaɗo wi, nabba'aniya. Haalani mi al alimu, ko ganndo, al khabiru, kumpitiiɗo. Allah wi a hanngi baafal ngal. Allah wi a hanngi ɓalal kaalanɗa yumma Aysa. Ko aan haalti. O wi, in tatuuba, so tawi on nduttiima, ilallahi, feewde Allah, ngannde kam, faqad sagat, ooñiima, qulubukuma, ɓerɗe mon. E ko karminoomi ko, ngannde ooñiima. Aha. Wa in tadahara, so on mballondirii noon, alayhi, e dow Nelaaɗo Allah, oɗon mbaɗa ko metti mo. Ha, ngannde fa inna Allaha, Allah kam, huwa, kañum kam, mawlaahu. Allah o woni ballo makko, kanko Nelaaɗo Allah. Wa Jibriilu, Jibriilu ko ballo makko. Wa saalihul mu'miniina, ɓe ngannduɗaa moƴƴuɓe juulɓe, ko wallooɓe mo, kanko Nelaaɗo Allah. Wal malaa'ikatu, maleykaaji ne kay, ba'da zaalika, caggal ɗum ɗoon, zahirun, ko wallooɓe Nelaaɗo Allah. Asaa rabbuhu, yaama jo Allah, joom makko o, in ɗallaka kunna, so seeri on, so seeri on kanko oɗo Nelaaɗo Allah, yaama jo joom makko o, an yubaddilahu, nde wostitanto mo, azwaajan, rewɓe, khayran minkunna, ɓurɓe ɓe ngannduɗaa, ɓurɓe moƴƴude e mooɗon, muslimaatin, taw ko juulɓe, mu'minaatin, laaɓɓe, gomɗinɓe Allah, laɓɓinɓe kadi, qaanitaatin, ɗooftiiɓe worɓe mumen, taa'ibaatin, ruttotooɓe e Allah, aabidaatin, rewooɓe Allah, saa'ihaatin, ɓe ngannduɗaa ko hoorooɓe, a nanii dey, tayyibaatin, ɓe ngannduɗaa ko seemeɗɓe, wa abkaaran, e boombi. Yaa ayyuhalladiina aamanu, e hey mooɗon gomɗinɓe Allah, qu anfusakum, ndande koye mon, wa ahliikum, ndande yimɓeeji galle mon, e ɗoftaare Allah, ndande ɓe naaran, jeyngol, ngol ngannduɗaa wuquuduhaa, kuɓɓirɗe mum, enen mbiyata docotte mum. Eywa, annaasu ko yimɓe. Jeyngol ngol ngannduɗaa docotte mum ko yimɓe, wal hijaarata, e kaaƴe. Ko ɓen ngoni, a nanii. Allah wi, alayha, ene maggol kanngol jeyngol ngol, malaa'ikatun, maleykaaji ɗi ngannduɗaa, ghilaazun, tekkuɗi, tekkuɗi, 19. Maleykaaji tekkuɗi, joorɗi ɓernde, ɗi ngannduɗaa ko ɓaleeɓe deedi, maleykaaji ɓaleeji deedi, ɗin ngoni e jeyngol, jurmata ko hay gooto. Li annahum khuliqu min al ghadabi. Ɓe tagaa koye tikkere. Allah tagi ɓe koye tikkere. Wa hubbiba ilayhim adhabal khalqi. Kamɓe tago maɓɓe tan ko leptude neɗɗo. Kama hubbiba li bani adama ta'ama wa sharaba. Ay no njiɗirta ñaamde ni, no njiɗirta yarde ni, kamɓe ko noon ɓe njiɗirta naannude neɗɗo jeyngol. Kamɓe ɗiɗon maleykaaji. Kadi ɓawli deedi ko mbaɗaaka barke. A reenaaki ɓe, so ɓe nanngi ma cekke jogo ma. Wiyaama ghilaazul abdaani, tekkuɓe, masalan, ɓe ɓalli. Lima ruwiya, habraama maleyka gooto. Bayna mankibay ahadihim kama baynal mashriqi wal maghribi. Hakkunde walabo ngoya e ngoga walabo, kala heen maleyka, to naange fuɗata, to naange mutata. Walabo ngo, ñaamo ngo, heedi ko to naange fuɗata. O walabo nano ngo, heedi ko to naange mutata, no ɓe poti mawnude. Ɓe so nanngi neɗɗo cekke jogata ko ɗum. Habraama, wiyaama gooto e maɓɓe doole mum. So tawi ƴetti ɓoolde fii neɗɗo, neɗɗo o ene yaha e nder jahannama fodde 70 neɗɗo. So tawi o fiima ɓoolde, Adama, an wonno dow, yimɓe ne cakki les ma. A fiyaama ɓoolde, aɗa yerƴa 70,000 neɗɗo nder. Naatoya. Ɓe paye les. O yerƴa, o yerƴa, Allah ɓoolde nde heew doole. Payon nder. Allah wi, ghilaazun, tekkiɓe, shidaadun, tiiɗ. Laa ya'suuna Allaha, ɓe ngoofataa Allah, ma amarahum, ko yamiri ɗumen. Ko Allah yamiri ɓe ko, ɓe ngoofataa ɗum. Wa yaf'aluuna, eɓe ngolla, ma yu'maruuna, kala ko ɓe njamira. Kala ko ɓe njamira ko ɗum ɓe ngollata. Wonaa no comme naafiqeeɓe ni. Anndi naafiqeeɓe? Ko mbiyaa yo mbaɗ ko mbaɗaani ɗum wonaa. Ene ngolla e ɗemɗe kono ngollata e ɓerɗe. Yaa ayyuhalladiina kafaru. Allah wiya ɓe e ɗemngal maleyka. E hey mon yeddunooɓe. Laa ta'tazirul yawma, hoto ngantine hannde. Nafataa on. Innama tujzawna. Ay ko njoɓetoɗon. Ma kuntum, ko ko laatiɗon, ta'maluuna, oɗon ngolla. Ya ayyuha alladhina amanu. E hey moɗon gonɗinɓe Allah, tubu ila Allahi. Duttuɗe fewde Allah tawbatan. Duttugol nasuhan laamgol. Duttuɗe tuubane Allah. Tuubu mbiya laaɓɗo. Asa rabbukum. Yaama jo joom mon o. An yukaffira ankum. Nde o yaafoto on. Sayyi'atikum, bonandeji mon. Yaama ma Allah yaafo on. Anani. Wa yudkhilakum, walla wa yudkhilkum. O nanna on jannatin gese. Tajri ɗe ene doga min tahtiha les mum al anharu calli. Yawma ñalawma mo ganduɗa la yukhzillahu. Ñalawma mo Allah hoynata annabiyya annabi. Walladhina amanu ma'ahu. E julɓe gonɗinnoɓe Allah wonduɓe makko. Allah wi Allah hoynata ɗumen. Ɓen ɗon ñande hen. Allah wi nuruhum annoraji maɓɓe yas'a. Ene njaha bayna aydihim ɗe jeese maɓɓe. Wa bi aymanihim annoraji ɗi ne ngona bangeji maɓɓe ñaamo. Yaquluna ɓe mbiya. Rabbana joomi amen atmim lana. Timminan min nurana torsoji amen ɗi amin naata jeyi aljanna. Hoto torsoji ɗi ñifte. Andi torsoji naafiqeɓe ñifa. Torsoji maɓɓe kamɓe e Allah ɓe ñaago Allah. Atmim lana nurana. Waghfir lana. Yaafo min an Allah. Innaka na an ala kulli shay'in kala hunde yo hunde qadirun ka katan. Ya ayyuhan nabiyyu, e hey ma annabi. Jahidil kuffara. Haɓe hefereɓe wal munafiqina nafiqeɓe. Waghluz alayhim tekkin e maɓɓe. Wa ma'wahum tapparde maɓɓe jahannama ko jeyngol wiyete ni. Wa bi'sa mbos noon almasiru ruttorde. Daraballahu mathalan. Allah ene fiyana tindol. Lilladhina kafaru wonande ɓen ɓe ganduɗa ko yedduɓe. Allah ene fiyana ɓe tindol imra'ata Nuhin. Joom suudu annabi Nuhu. Wa imra'ata Luɗin. E joom suudu annabi Luɗu. Kanata ɓeɗo ɗiɗo. Ɓe laatinoma tahta abdayni. Keɓe les maccuɓe amen ɗiɗo. Maccuɓe ɓe noon min les maccuɓe ɗiɗo. Min ibadina e jiyaɓe amen salihayni ɓe ganduɗa ko moƴƴuɓe. Abdayni salihayni. Maccuɓe amen ɗiɗo moƴƴuɓe. Jiyaɓe amen. Ɓeɗo ɗiɗo annabi Nuhu. O resno ko debbo. Debbo o wiyete ko Wahidatu. Anni on ne hewno wiide ko kangal. Annabi Luudu resno ko debbo. Debbo wiyete ko Wa'idatu. On ne ko kuɗaɗo. So tawi hoɓɓe worɓe ngare galle he, tawi ko ñalawma, o surkinat, tawi ko jamma o huɓɓa. Anani, o huɓɓa jeygol. So huɓɓi jeygol tan yimɓe wuro ngo ganda, won hoɓɓe ngari galle annabi Luudu ngara toon mbaɗa bonandeji. So tawi ko jamma, aywa, o huɓɓa jeygol. Tawi ko ñalawma o surkini ɓe coyno curki galle maɓɓe. Kamɓe ngara. Andi o ko kuɗaɗo waɗa. Eyi, Wahidatu ne, wiyanno yimɓe mum o ko kangaɗo goppe ɗum. On ne ko noon. Allah wi ɓeɗo ɗiɗo de ko annabaɓe ndesi ɗumen kono eɓene jeygol de ma to. E ka andi wona moƴƴo resde neɗɗo nanat ɗum e aljanna de. So moƴƴo resima a woni kuɗaɗo ne nafna. Ɗum nafata. Allah wi, fa khanatahuma, ɓe jamfi ɓeɗo ɗiɗo. Ɓe jamfi ɗumen. Allah wi, falam yughniya, annabi Nuhu e annabi Luudu. Ɓe nafani anhuma e ɓeɗo rewɓe ɗiɗo min Allah e lepte Allah shay'an haydara. Allah en haalana en de en gartir haqqillaji. A wonta dañ gorko moƴƴo ɓurɗo annabi kam. E aduna. Debbo ne daña gorko ɓurɗo annabi. Taade ko moƴƴere. I kono noon a naati jeygol, an kadi kam ko heddi ko a altaki. Ndeke debbo wali so a yi ene jam. Debbo annabi naati jeygol. Debbo wali yo yeeyi jam walla ñammine leydi. Allah haalnima, attention. Ndentoɗe kam. Hay goto to wasoro, gorkam ko ni way, gorkam ko ni way. Min nanni rewɓe annabaɓe jeygol, ala ko bonnanimi saka noon goɗɗo. Ɓi Kumba, ɓi Mamadou, walla ɓi Jeynaba, yo yeynu jam walla cekke jogo ɗum. So tawi kam ka bone ñama ɗum. Allah wi, falam yughniya. Ɓeɗo ɗiɗo ɓe nafani. Anhuma ga rewɓe min Allah e lepte Allah shay'an hay hunde. Ay Allah wi wa qila. Wiyanaɓe kamɓe ɓeɗo ɗiɗo udkhulan nara. Naate jeygol. Ma ad-dakhili wonde e natoɓe. Allah wi ɓe ñande yawmal qiyamati. Naate jeygol wondude e natoɓe ma, ko aroyta noon. Wona. Hade so naate jeygol taw. Ko aroyta. Wa daraballahu, Allah kadi ene fiya. Masalan tindol. Omo fiyana kadi lilladina amanu wonande ɓen ɓe ganduɗa ko gonɗinɓe Allah jeeyi tindol ngol ɗo. Ngol tindol ko hefereɓe jeeyi ɗum. Ngol ɗo tindol garowol ko julɓe jeeyi ɗum. Allah wi ene fiyana en imra'ata Fir'auna. Joom suudu Fir'auna ene wiye Asiyatu bintu Mazahima. Oɗo, nde wileɓe ɓe poola. Feeñanimo wonde Muusa koye goonga woni. O gonɗini Allah. O gonɗini Allah. Allah noon weltanii mo, waɗi mo joom suudu Nelaaɗo Allah yawmal qiyamati. To aljanna, koye rewɓe Nelaaɗo o jeyete. Ƴeew, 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 ƴeew Allah, Allah dey, Allah, ƴeew, Allah dey alaa ñaawaare de. Allah siiraani de. Ƴeew joom suudu Firawna, ƴeew Firawna wayi huɗeede ni. Joom suudu muɗum, ƴeew Allah nanɗo ɗum aljanna. Ƴeew annabi wayi moƴƴude ni. Annabi Nuhu. Ko annabi gadiiɗo e annabaaɓe. So wonaa Siiso e annabi baaba Adama, alaa gadiiɗo mo. Koye ulul azmi en o jeyaa. Ƴeew debbo makko nana jeyngol. Ƴeew annabi Luuɗo wayi moƴƴude. Ƴeew debbo nana jeyngol. Ƴeew Firawna no wayi jaasde. Kala bonande e nde neɗɗo miiji e ɓernde mum, meeɗi waɗde. Ƴeew joom suudu mum nana aljanna lumbo. E Allah no waɗirta. Anndi kay ndeke wonaa kuɗaaɗo resde ma addantuma bonde. Wonaa moƴƴo resde ma addantuma moƴƴude. Alaa moƴƴere koye ma fesete. Yo Allah feccane moƴƴere tan. Ɗum ɓuri siirde. Wonaa moƴƴo jibinde ma moƴƴintuma. Wonaa moƴƴo resde ma woni moƴƴintuma. Alaa moƴƴintuma ko moƴƴineede gila a araani. So tawi Allah moƴƴinaani ma, so moƴƴo jibiniima hattama naatde jeyngol. So moƴƴo resiima hattama naatde jeyngol. Ɗum tagi noon, oɗo koye rewɓe Nelaaɗo Allah yawmal qiyamati o jeyaa. Allah kadi resnii mo, kanko Nelaaɗo Allah, humanii mo e Maryama bintu Imrana. Joom yummum Annabi Isa, Allah humanii Nelaaɗo Allah e Maryama to yawmal qiyamati. Lima warada annahu sallallahu alayhi wa sallam dakhala ala Khadijata. Nelaaɗo o naatiino yumma Khadijata ene maaya. Ene lelii, ne woni e maayde. O ari o wi yumma Khadijata, hannde ngonɗaa ko e yaade? O wi aha. O wi ida laqiti darrataki faqri'ihinna minni salama. So tawi a hawroye nawliraaɓe ma ɓe, a tawoyi ɓe, mboɗo salmina ɓe, njettinana mi salminaandu fewde maɓɓe. Yumma Aisha, yumma Khadijatu heɓɓiti wi mo, wa hal tazawwajta qabli? A meeɗino resde ko adii mi? Nelaaɗo wi mo alaa. Walakinna Allaha zawwajani Maryama bintu Imrana wa Asiyata bintu Mazahim. Allah humanii kam e Maryama, humanii kam e Asiyata bintu Mazahima, eywa, joom suudu Firawna, e Kulthum ukhtu Musa, e Kalthum banum debbo Annabi Musa o. O wi, ya Rasulallahi, bir rifa'i wal banin, yo Allah waɗ heen yaajeende e ɓesngu. O jaabi ɗum. Wiyaama rewɓe noon, to bannge worɓe ko timmi, ene wayno leydi limtuta. Kono rewɓe timmaani so wonaa nayo. Rewɓe aduna o mum tas, timmaani so wonaa nayo. Wa amma worɓe ne wayno leydi. Timmi heen tan ko Maryama. Hay huunde ruttanaaki. On, so ɓuraani gorko, gorko ɓuraani ɗum. Maryama bintu Imrana, en paami kam ndeke gorko e debbo potta. Tawde rewɓe aduna o mum das, gila aduna fuɗɗi haa darnga daro. Timmi heen tan ko nayo. Ndeke so wiyaama rewɓe worɓe poti kam, anndi kam ɗum ko ɗaayre kam. Waawaa wonde. Ha? Worɓe noon ko timmi gasata. Hay so won ko manki heen kam, timmuɓe ne mbayno leydi. Kono rewɓe ko timmi heen ko nayo. Heen gooto ko Maryama, o kam gorko ɓuraani ɗum. Khadijatu, alaa gorko ɓuri ɗum. Fatimatu bintu Rasulillahi, gorko ɓuraani ɗum. Asiyatu bintu Mazahima. Ɓee ɗoo nayo ko timmuɓe, hay huunde mankaani. Heddiiɓe fof manki. Ɓe kam timmi. Hay so worɓe ɓe ɓuri ɓe degré kam, ɓuri ɓe garatuuji kam, eɓe timmi kamɓe kam. Kamɓe kam koye rewɓe ɓurɓe timmude ɓe njeya. Ɓe mankaani kam. Ɗum woni daraballahu, Allah ene fiya. Mathalan tindol, ene fiyana tindol lilladina amanu, ɓeen ɓe ngannduɗaa ene ngoonɗini Allah. Holi on? Imra'ata Fir'auna, joom suudu Fir'auna. Fir'auna nde o jaɓi Allah, Fir'auna nanngi mo, feŋi mo, feŋi juuɗe ɗe, feŋi koyɗe ɗe, ƴetti boɓal manngal manngal, wedde becce makko. Joƴƴini mo e naange. Jooni noon wooda wiyaaɓe yo ndeen mo. So ɓeen njehii tan, Allah adda maleykaaji mbaɗa mo ɗoon caalel. Allah wi, jaŋto, id qalat. Tuma nde o wi, Rabbi joomam, ibni li indaka baytan. Mahanam to ma to suudu, fil janna, to aljanna. Mboɗo yiɗi ndokkaami suudu to aljanna, kanko o Asiyatu, joom suudu Fir'auna o, ko ni o wi. O wi, mboɗo yiɗi ndokkaami suudu to aljanna. O ndaari suudu, o ndaari, o weddi gite makko dow. O huncana. Allah holli mo toon suudu kaŋŋe daneejo. Kala o wi ruuhu makko itta. Ɓe ƴetti boɓal manngal, ɓe mbedde becce makko, cikki omo wuuri, taw ko jaaɗo. Ko ɓe mbaɗata ko fof tiiɗaani ni. Omo ndaara galle makko aljanna. O wi, "Ibni li indaka baytan." Allah itti fittaandu ndu, ruuhu o itti ɗum. Omo futtini gite. Omo ndaara ɓe, ɓe ndaara mo. Kono ko maayɗo kanko. Ko ɓe mbaɗata ko fof, cikkata mbatta ko, mbaɗa koye haayre. Alaa ko woni ɗo ko ɓe ɗaayɓe. Kanko debbo o wi, "Wa najjini min Fir'awna," dandam e bone Fir'awna. "Wa amalihi," e golle mum bonɗe, ya dandam heen. "Wa najjini," dandam, "minal qawmi," e yimɓe, "azzalimina," ɓe ngannduɗaa ko tooñooɓe. Allah noon tami ruuhu makko. Ibnu Kisan wi alaa, o maayaani, o ƴettira noon tan nawa aljanna. "Fa hiya ta'kulu wa tashrub." Omo ñaama toon, omo yara toon, omo wuuri omon toon. Ibnu Kisan wi noon. A faami de? Anndi Firawna resmo toon. Kono ɓe meeɗa yettondirde nde wonno ko ɓoccoonde somde. So yiya jamma ari tan, ko njarla tan, mbabba njarla addete. Lombo hakkunde maɓɓe tan, Firawna wona heen tan haa nde tampi fof. Heɓa ɗa joño. Kono kanko ɓe meeɗa yettondirde. Wiyata noon ko kanko wiyata ko ko resi mo. Kono Allah jaɓaani ɗum. Wa Maryama, oɗo gorko, oɗo debbo. Ibnata Imrana. E Maryama oɗo ibnata Imrana, ɓi Imrana o. Allati no on debbo ahsana deennoɗo. Farjaha yolnde mum. Allah wi, "Fa nafakhna fihi." Min ngutti e yolnde he min ruhina e ruhu amen. Min totti Jibrilu. Jibrilu wutti bannge, masalan, wutte makko, bannge nano. O woni reedu Isa. Wa saddaqat. Kanko oɗo Maryama, o gomɗinino bi kalimati rabbiha e konnguɗi joom makko. Sariyaaji Allah fof, kanko oɗo Maryama ko gomɗin. Wa kutubihi, e defte Allah jippinoɗe ɗe o tawa fof omo gomɗini. Tawreeta en, Linjiila en, Ibrahima, suufu Ibrahima en, fof ko ɗoftiɗo, fof omo jaɓi. Wa kanat oɗo Maryama, o laatima noon minal qanitina, koye rewannooɓe Allah o jeya, koye ɗoftinooɓe Allah e jeya. Li annaha min ahli bayti salihina. Sabu kanko o jeya koye suudu yimɓe moƴƴuɓe. Min aqabi Haruna, koye taaniraaɓe Haruna mawnu Musa o, alayhi salam. Sadaqallahu al-azim.